Kangal. Mbiɗa ko ndewɗa, ko ndewɗa kelɗa. Ko ndewɗa kelɗa, mbiɗa kadi diwo. Voilà, donc e deuxième mi-temps gonɗen hakkunde Babaɓe e Likseba. Babaɓe kañum woni jogiiɓe comci boɗeji ɗi, e tini bulo ɗi woni Likseba. Ha joni noon, en naati e deuxième mi-temps, e score o ko 1 but à 0 en faveur de Babaɓe. Ko Babaɓe loggi loggol gotol, Likseba ene woni e 0. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, match o ko équilibré, ala domination no feewi, ambiance ne woodi, e gula caɗele ngala haydara, yimɓe ɓe ene piija, ene belti, ene mbaddi kañumen fof kadi ko wuro woto, kañumen fof kadi ko diwan goto. Attention, Babaɓe ɗeɓi loggude loggol ɗiɗoɓol, ɓe ɗeɓi loggude kono ɓe loggani hakkunde teɓɓitade noon, hakkunde seɓɓitade e teɓɓitade, heɓɓitade ene heɓa ɗon, ene heƴa ɗon. Ɗum noon ne wayno ɓe keɓɓitima. Musidɓe tedduɓe, ballon gardien Likseba rokki joueur muɗum, omon reggina ballon, omon reggina ballon, e Baba Nadio faye makko, ala o tiri, ballon fayi ha joni, ko Likseba Nadio heddi ha joni e koyɗe Likseba, e koyɗe Likseba les bleus. E ɓena continue ha joni, omo ƴeewa holmo rokkata, o rokki joom comci, e bulaji uji no kono comci boɗeji kebti, Baba hefti, kono ha joni ballon ne heddi e koyɗe Likseba naaɓe. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, eɗen goni en direct ɗo e nder Likseba, wuuro men Likseba Gorgol. Mbiɗen ko match amical, match cehilagal, match enɗam hakkunde Likseba e Babaɓe. Oɗo saaha joni noon deuxième mi-temps o fuɗɗima, kene wona joni mintaji 10, ha joni noon ko Babaɓe. Attention, Likseba il menace, Likseba menace, attention. Voilà, dégagement de la tête de Babaɓe, musidɓe tedduɓe. Ha joni ballon hedde Likseba naaɓe, ballon hedde koye Likseba naaɓe. O mon toon, omo jubilo ha joni, ɓe panima butuji. Attention, Babaɓe naaɓe kefti ballon o. Ha joni nana ndeni buwaji mumen, nana ndeni camp uji mumen. Bawo fade juuɗe Likseba naaɓe ha joni, attention. Ah, non, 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 finition ala. Babaɓe naaɓe noon yataw ɓe kaɓɓani Likseba, yataw ɓe kaɓɓani Likseba. Mbaɗani nde ɓe gara nde Ceerno Haadi mo Ceerno Ndiaye, koko neldi ɓe, ko rokki ɓe duwaw. Ɗum waɗi ha joni Likseba naaɓe nokki markude. Ɗum noon eɓen joya ballon ha joni ko Likseba, ene wayno ko Likseba domini, Likseba domini, Likseba naftide force. Oh, non, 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 finition ala. Ballon ha joni koye koyɗe Likseba naaɓe keddi, musidɓe tedduɓe, arbitre tiri. Ɗum noon ƴeewen holko arbitre o haali.